Wa min ayatihi, no jeyaa e maandeeji makko ɗin, aljawaari, ɗee ɗoo laaɗe dogayɗe, fil bahri, ka baharu, kal a'lami, wawɗe wa pelle, hakka ko ɗe njanɗi. In yasha, si himo yiɗi, yuskinir riha, o ñiiɓinay henndu ndun, fa yazlalna, ɗe wonta rawakida, ko ɗe humbuɗe darii, paani, ala zahri, ka hoore ndiyan, tawa ɗe dogata. Ɓay onon ɗon sikka ko porto golli ɗum, onon ko woni wo ko porto. Ko Alla awa, inna fi dhalika, annde woni ɗum, la ayatin, maandeeji, li kulli sabbarin, wonande kala heewuɗo muññagol, shakurin, yettoo neemaaji Alla ɗin. Aw yubiquhunna, maa suma faalaa o tamay ɗe, o waylita ɗe ka nder ndiyan ɗon, o jogitoo ɗe, o tama ɗe ɗon, hara ɗe buusata. Bima kasabu, sabu ko ɓe faggitii kon e boneeji. Kono kanko Alla, wa ya'fu, mo yaafo, an kasirin, gay ko ɗuuɗi. So wonaa ɗum, bere ɗuuɗunde no yare e nder ɗii batooje. Zinaaji ɗuuɗuɗi no waɗi e muuɗum. Warngooji ɗuuɗuɗi no waɗi e ɗum ko yimɓe ukkete e nder ndiyan. Alla no faawnoo ka bone on gootun waɗa, o jogitoo bato on ɗon, hara o buusaali. Kono mo yaafoo ɗon. Wa ya'lama alladhina, hino anndi ɓen, yujadiluna, wonɓe, wa ya'lama alladhina, himo anndi ɓen, yujadiluna, wonɓe wennjude, fi ayatina, aayeeje amen ɗen. Kanko Alla himo anndi ɗum. Wa ya'lama alladhina, hino anndi ɓen, yujadiluna, wonɓe wennjude, yeddude, fi ayatina, aayeeje amen ɗen, wonde ma lahum, alanaa ɓe, min mahjusin, immorde e daɗirgal. Fama utitum, kala ko okkuɗon, okkaɗon, min shay'in, immorde e piiji aduna, fa mata'ul hayati dunya, ko ngurndan, nafawel ngurndan aduna non. Wa ma inda Allahi khayrun, ko ko woni kon ka Alla ɓuri moƴƴude, wa abqa, ko ɗum kadi heddotoo, lilladhina, wonande ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa ala rabbihim, tawɓe ka Joomi maɓɓe, yatawakkaluna, on ko ɓe hoolori. Walladhina, ɓen, yajtanibuna, on ɓe woɗɗitaade, kaba'ira al ithmi, ko ɓuri njanɗude kon e bakkatuuji ɗin, wal fawahisha, e ko ñiddi kon. Ko faandaa bakkatuuji njani ɗin, ko fenaande e ñoore, e nguyka, e yargol beere, e waɗugol zina, ittugol wonki, shirkangol Allah subhanahu wa ta'ala, ƴaggangol neene e baaba, e fukkugol waqutu, e ko nantata e ɗi, ko ɗi woni akbarul kabairi. Kala woɗɗitiiɗo e ɗii ɗoo, wa idha ma ghadibu, e kadi si ɓe muninaama, haaligoy ɓe tooñaama, ɓe ɗaɓɓitaama, hum, kamɓe, yaghfiruna, ɓe yaafoto. Ko ɓee ɗoo ni ɓe moƴƴi ɓen. Walladhina, ɓen, istajabu li rabbihim, nootiiɓe Joomi maɓɓe. Ya ayyuhalladhina amanu, jiɗin ka Qur'an, ɓe nooti ɗi. Ɓe huuwi ko ɓe waawi kon. Wa aqamu salata, ɓe ñiiɓi e julɗe maɓɓe ɗen. Wa amruhum, tawi kadi fiyaake maɓɓe ɗen, shura, ko diisondiral, baynahum, hakkunde muuɗum, hakkunde maɓɓe, wonaa dictature. Lanɗo on, o waɗataa tun décret dictature ko faala, o nodday ɓe, o laami ɓen, ɓe diisoda. Jongal len waɗataa tun décret dictature yaagal ka ɓeynguure makko, ɓe diisoda. Ko ɓen Alla wacci. Wa mimma razaqnahum, e yoga ko men arsiki ɓe kon kadi, yunfiquna, ɓe itta sadaka, ɓe wudda. Walladhina, ɓen, idha asabahum, si heɓii ɓe, al-baghyu, bewre. Bi maana si goɗɗo tooñii ɓe, hum, kamɓe, yantasiruna, ɓe wallindira, ɓe yotto. Alla non wattane yeeso ɗon fii wota en yotto feƴƴintinen. Wa jazaa'u sayyi'atin, joddi bone, sayyi'atun, ko bone, mithluha, yeru mum. Faman afa, kala yaafiiɗo ko waɗaa kon kadi toode, wa aslaha, o moƴƴini, fa ajruhu, haray joddi makko ni, alallahi, no ka Alla. Innahu, no Alla, la yuhibbu zalimina, o yiɗaa tooñooɓe ɓen. Wala man intasara, wallahi kala wallaaɗo, ba'da zulmi, ɓaawo tooñe makko ɗen, fa ulaika, haray ɓen ɗon, ma alayhim, fawaaki ɓe, min sabilin, immorde e laawol nanngitireede bakkaatu, tawi en wallu mo o yotti, en wallaa mo o ɗaɓɓiti, haray bakkaatu fawaaki walluɗo e wallaaɗo. Innama sabilu, annde bakkaatu ko fawi, alal ladina, ko e dow ɓen, yazlimuna annasa, tooñayɓe yimɓe ɓen, wa yabghuna, ɓe bewa, fil ardi, ka leydi, bi ghayril haqqi, ko aldaa e goonga. Ulaika, ɓen ɗon, lahum, no woodani ɓe, adabun, lette, alimun, muusuɗe. Wala man sabara, wallahi kala muññiiɗo ko waɗaa kon, wa ghafara, o yaafi, inna dhalika, annde no ɗum, la min azmil umur, ko jeyaa ɗum e fiyakuuji fellitanteeɗi moƴƴa taw si waɗee ma ɗum a waawata. Wa man yudlilillahu, kala on mo Allah majjini, fama lahu, heɓantaake mo, min waliyin, immorde e giɗo, min ba'di, ɓaawo Allah. Wa tara zalimina, yiyay tooñooɓe ɓen, lamma ra'awul azaba, tuma nde ɓe yi'i lette ɗen, yaquluna, hiɓe wi'a, hal ila maraddin, taw si no woodi ruttorgal ka aduna, min sabilin, immorde e laawol, tawa alaa. Wa tarahum, a yiyay ɓe, yuraduna, hiɓe weeɓitee, alayha, ka hoore yiite, khashi'ina, haray ɓe huli, hiɓe yankini, mina dulli, immorde e hoyeende. Yanzuruna, hiɓe ndaara, min tarfin khafiyyin, immorde e sera gite suuɗiiɗe, ɓe leppoo, bi maana hakke ko ɓe huli. Wa qala alladhina, wi'a ɓen, amanu, gomɗinɓe, innal khasirina, annde no perduɓe ɓen hannde, ko woni ɗum, alladhina, ko ɓen, khasiru, perduɓe, anfusahum, wonkiiji muuɗum ni, wa ahlihim, e ɓeynguureeji maɓɓe ɗi, yawmal qiyamati, ñande darngal. Alaa faama, inna zalimina, annde no tooñooɓe ɓen, fi adabin, ɓe woni e nder lette muqimin, ñiiɓuɗe. Wa ma kana lahum, laatanaake ɓe, alanaa ɓe, min awliya, immorde e weldiɓɓe, yansurunahum, ɓe no walla ɓe, min dunillahi, ko hewta Allah. Wa man yudlilillahu, kala on mo Allah majjini, fama lahu, heɓantaake mo, min sabilin, immorde e laawol. Istajibu li rabbikum, koni musiɓɓe julɓe, nootee Joomi mon. Nootee Allah, min qabli, ko adii, an ya'tiya, arde, yawmun, ñalaande, la maradda lahu, ruttorgal alanaa nde, min Allah, immorde ka Allah. Ma lakum, alanaa on nden ñande, min maljayn, immorde e takkorgal ka takke, yawma idin, nden ñande ka sore, haranaa ka Allah. Wa ma lakum, alanaa on, min nakirin, kadi immorde e añugol nootagol noddaandu ndun. Nootee Allah ɗo e ɗum. Fa in a'radu, si ɓe ɗurnike, fama arsalnaka, min neliraali ma, alayhim, e dow maɓɓe, hafizan, fii ya reenuɓe. In alayka, fawaaki ma, illal balaagu, so wonaa yottingol. Wa inna, no menen, ida adaqnal insana, si min meeɗini neɗɗo o, minna, immorde ka amen, rahmatan, yurmeende, fariha biha, o weltora nde, o ɓungira nde. Wa in tusibhum, si heɓi ɓe, sayyi'atun, bone, bima qaddamat, sabu kon ko ɓe ardindiri, aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen, fa innal insana, a taway wallahi o neɗɗo, kafurun, ko yedduɗo, ko dulluɗo. Lillahi, ko Allah waɗani, mulku samawati, laamagol kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Yakhluqu, himo taga, ma yasha'u, kon ko faala tagude. Yahabu, himo okka, liman yasha'u, ɓen ɗo yiɗi okkude, inasan, ɓiɓɓe rewɓe tun. Wa minhum nabiyullahi Lutu alayhi salatu wassalam. Wa yahabu, himo okka kadi, liman yasha'u, ɓen ɗo yiɗi okkude, dhukura, ɓiɓɓe worɓe tun. Wa minhum nabiyullahi Ibrahima Khalilur Rahman alayhi salatu wassalam. Aw yuzawwijuhum, ma himo jillindirana kadi ɓen ɓe o faala, dhukuranan wa inathan, ɓiɓɓe worɓe e rewɓe ɗuuɗuɓe, wano, wa minhum Muhammadun sayyidil awwalina wal akhirin alayhi salatu wassalam, wa minhum Abdullahi kala aidan. Wa yaj'alu, himo waɗa, man yasha'u, on mo yiɗi waɗude, aqiman, fiɓiiɗo, hara o jibinta, wa minhum Yahya, wa minhum Isa, alayhima azka salatu wassalam. Innahu, no Allah, alimun, ko annduɗo kala ko o waɗi kon, ko annduɗo ko non duwira woni. Qadirun, ko o wawɗo okkorgol mo heɓaali on, ko o wawnooɗo kadi fannugol heɓuɗo on. Wa ma kana li basharin, haananaa non neɗɗo dey, an yukallimahu Allahu, nde Allah yewtidata e makko hunduko e hunduko, illa wahayan, so wonaa wahayu. Aw min wara hijabin, ma e ɓaawo heedoode. Aw yursila rasulan, ma o nela nelaaɗo e makko, ɗum Jibril. Fa yuhiya, on ɗon wahayna non, bi idni, e duŋayee makko, ma sha, kon ko faala wahayinde. Innahu, no Allah, aliyun, ko toowɗo, hakimun, ko ñeeñuɗo e ñaawore makko nde. Wa kadhalika, kono ni awhayna, men wahayniri, ilayka, faade e maaɗa, ruha, ruhu, min amrina, immorde fiyaake amen. Ma kunta, a wonaali, tadri mal kitab, hiɗa annduno ko no deftere. Ka, a anndaano ko woni deftere. Walal imanu, a anndaano ko wiyetee iman. Adi men jannude ma, adi men faaminde ma. Yettude Allah. Allah anndini en ni en nelaaɗo meɗen on, o anndini en ɗum. Walakin, si ko woni, ja'alnahu, men waɗi nde Qur'aanaare, nuuran, annoora, nahdi bihi, meɗen fewnira nde, man nasha'u, mo men yiɗi fewnirde, min ibadina, immorde jiyaaɓe amen ɓe. Wa innaka, no an Muhammad, la tahdi, wallahi, ɗa fewna, ila siratin, faade e laawol, mustaqimin, fewngol, kono ko wonande on jaɓuɗo. Siratillahi, laawol Allah, alladi, on Allaajo, lahu, tawɗo ko kanko jeyi, ma fi samawati, denndaangal kon ko nga kammuuli, wa ma fil ardi, kon kon ka leydi, ala, faame, ilallahi, ko faade ka Allah. Ko ɗum woni tafsirul umur, woni ruttorde fiyakuuji ɗin. Suratu Zukhrufi makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Ngol ɗo kadi ko makkiya. Hamim. Wal kitabil mubin, Allah daali o wondiri nde ɗo deftere feeñunde, feññini kala huunde. Inna, menen, ja'alnahu, men waɗi nde ɗo Qur'aanaare, Qur'aanan janngeteende, arabiyan, e haala arabu, la'allakum, hino gasa on, ta'qiluna, on haqqile. Wa inna, no nde Qur'aanaare non, fi ummil kitaabi, nde woni ka lawhil mahfuuzu, go ladayna, ka amen ga, la aliyun, ko nde townde, hakke mi ñeeñunde. Nde Qur'aanaare hinde ka nder deftere wiyeteende lawhil mahfuuzu, ka amen ga, wallahi ko nde townde, ko nde ñeeñunde, bi maana ko nde konsindiraande. Ko wiyetee kon Qur'aanaare nden, ko nde townaande le goy, awa ka Allah teddu towɗo on, ko nde konsindiraande ka makko. Allah daali non jooni, "Afanadribu ankum," e on sikka men ɗurnoto, men itta e mon, azzikra, waaju ngun, men ɓanta e waaju ngun, men itta e mon, hiɗon sikka. Safhan, ka ɗurnagol on, tertora on, ni namani, an kuntum, fii tun on laatake, qawman, yimɓe, musrifina, feƴƴintinɓe bone, men acca e waajagol on sabu ɗum, men accata waajagol on sabu ɗum. Ko ɗon men jokkata waaju ngun haa jaɓon, maa men jokka waaju ngun ɗum haa maayon, hara hiɗon sali, tawa on heɓoyta nganto ka Allah, menen ko ɓay men waajanooka, ko ɗum haɗi men jaɓa. Ngal mara tokora ka Qur'an, musiɓɓe julɓe wonɓe jentaade, "Afanadribu ankumu dhikra." E men ɓantay waaju ngun, men itta ngu e mon. Awa le goy ɗum sikka men kupay waajagol on safan ka ɗurnagol on, terto on, fii on woni yimɓe bonɓe. Al jawabu la, jawaabuye on ko oy Allah accata, o ittata waaju ngun. Ko e nder ɗum woɓɓe jaɓata. Wa kam heewi arsalna ko min neli min nabiyyin immorde e annabaajo ko adi ma Muhammadu fil awwalina, ko ɗum woni e ɓee ɗoo aditiiɓe. Wa ma ya'tihim addanaali ɓe min nabiyyin immorde e annabaajo illa, araali ɓe annabaajo illa kanu so wonaa ɓe laatike bihi e makko yastahzi'una hiɓe jala mo. Fa ahlakna min halki ashadda minhum ko ɓuri tiiɗude e maɓɓe batshan doole. Wa mada feƴƴiino masalul awwalina misal aditiiɓe ɓen. Exemple feƴƴuɓe ɓen feƴƴi, hewtirɓe ɓaawo ɓen kadi ko ɗon rewnetee. Wala in sa'altahum, wallahi sa landike ɓe, man khalaqa samawati, ko mbo tagi kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, la yaqulunna, wallahi ɓe innay, khalaqahunna, ko tagi ɗi, al azizu, ko Allaajo tedduɗo, al alimu, annduɗo. Alladi, o Allaajo, ja'ala lakumul arda, waɗanɗo leydi ndin, mahadan, fontaande, wa ja'ala lakum, o waɗani on, fiha, e mayre, subulan, laawi, la'allakum, gasa onon, tahtaduna, on feeway. Walladi, o Allaajo, nazzala, jippinɗo, mina samaa'i, itti ka asama, maa'an, ndiyam, bi qadarin, e eɓɓoore, ɗan ndiyam ɗan ara ton, yi'oton no hino saaƴa ila setto haa dabbunde, ɗan e ɗuuɗude mum, Alla hino eɓɓi ko ɗan duwa saaƴude kon, hay liitir gooto fawata, hay liitir gooto mankata. Allahu akbar. Fa ansharna, men taga, bihi, sabu ɗan ɗo ndiyam, baldatan, men wurnitira ɗan leydi, baldatan, leydi, mayitan, yoorunoondi. Kazalika, ko ni kadi, tukhrajuna, immintinirte ɗon ka gaburuuji mon, yaltine ɗon, yahon ka darngal. Walladi, o Allaajo, khalaqal azwaja, taguɗo nooneeji ɗin kullaha ɗi fop. Wa ja'ala lakum, o waɗani on, minal fulki, immorde e laaɗe ɗen, wal an'ami, e neemoraaji ɗin, ma tarkabuna, kon ko waɗɗotoɗon. Li tastawu, fii on fotondiri, ala zuhurihi, e hoore mum si on waɗɗike. Summa tadhkuru, fii on janto kadi, ni'mata rabbikum, neema Joomi mooɗon kan, idha stawaytum, si on gaynii fotondirde, ɗum woni si on gaynii waɗɗaade, on gaynii jooɗaade, alayhi, e hoore mum. Wa taqulu, wi'on, subhanalladhi, laaɓal woodanii o Allaajo, sakhkhara lana hadha, ɗeltanɗo men mbaa mbabba maa o bato maa ndu mo tooru, maa mbaa ngelooba. Sabu ko woni wo si Alla ɗeltanaali ma a waawataa waɗɗaade. Ɓay onon ɗon sikka ko woni wo ko porto tagi, ko porto ɗelti. Wa ma kunna, men wonaali menen tun, lahu, o bato, lahu, maa ndu mo tooru, lahu, maa mbaa mbabba, maa mbaa ngelooba, men wonaali muqrinina, ko men waawnooɓe ɗeltude ɗum ɗo, men jogano hoore amen. Wa inna, no menen, ila rabbina, ko faade ka Joomi amen, lamunqalibuna, woni ko men waylitotoo, bi maana men jippoyi e voyage on wo men maayi ka hoore laawol wo, fuu imuga ka Allah subhanahu wa taala. Ko waɗi si Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɓe sar'inani en kala waɗɗotooɗo machine, kala waɗɗotooɗo puccu, haray yo janngo oo ɗoo aaya e yurmeende Allah, Allah jippinoyay mo e hoore jam moƴƴere. Si ko asko mum kadi, si o maayi e mum, o maayay bi idinillahi e hoore dewal, bi idinillahi hara ko o yaafaaɗo. Wa ja'alu lahu, ɓe waɗani Allah, min ibadi, immorde e jiyaaɓe makko ɓen, juz'an, geɓal. Moodi ɗum no hulɓini. Ɓe waɗani Allah subhanahu wa taala geɓe geɓe ko tagi ko, o wi malaa'ikaaɓe ɓen ko ɓiɓɓe makko rewɓe. Ɓe dari ɓe wowli ngol ɗoo konngol. Allahu akbar. Allah subhanahu wa taala feƴƴi ɗon. Innal insana, annde no neɗɗo o, la kafurun, wallahi ko yedduɗo, mubin, feññini kadi yeddande nden. O suuɗa. Am ittakhadha, ka hara Allah jogitoto, mimma yakhluqu, immorde kon ko tagi, banatin, ɓiɓɓe rewɓe. Wa asfakum, o suɓano onon, bil banina, ɓiɓɓe worɓe. Est-ce que haqqille no jaɓa ɗum? Wa idha bushira ahaduhum, si goɗɗo e maɓɓe humpitaama, weltiniraama, bima daraba lirrahmani, ko ɓe waɗani Allah kon masal, misal, bi maana si goɗɗo e maɓɓe haalanaama hino heɓi ɓiɗɗo debbo, tawi le ko ɗum ɗo ɓe yeɗi Allah. Ayi, e yuso Allah hino wonta wajhu yeeso makko ngo muswaddan, ko ngo ɓawlu ngo mir moni, wata ngo kanko kazimun ko o moniɗo, fii tun ɓay o okkoraama ɓiɗɗo debbo, fii ɓay o jibinanaama ɓiɗɗo debbo. Ko ɗum noon awa o yettata ɗum ɗo o yeɗana Allah. Si tawi ɓe fenay ɓe inna Allah no mari ɓiɗɗo, fotuno ɓe inna Allah no mari sagatalaaji kelɗuɗi, dolnuɗi, toowɗi, labaaɗi. Yo, fotuno ɗum awa bete. Haray ɗon fenaande nden bete no woodi ka ittiri. Kono ɗa woni fenaande jillunde e ngayngu kadi. Ɓe ƴetta ɓe waɗana Allah ko tawata si ɓe haalanaama ɓeyngu maɓɓe jibini sifa mum tawi ɓe moni. Ɓe miijitaaki, ɓe yiɗanaali Allah ko ɓe yiɗani hoore maɓɓe kon. Awa man yunashsha'u fil hilyati, e ko on ne'irteeɗo cuɗaari, ɓay debbo ko bere ko o waɗi kootaŋe, e chaîne, e bague, e kale, e maquillage, e ɓaaɓa, e ko o moori, ko bere ko o waɗi ɗum ɗo wo o laba. Allah daali noon ko ne'irteeɗo cuɗaari, Allah jogitoto ɓiɗɗo, acca moƴƴinaaɗo laba dolni on, ɗum woni o gorko. La, wa huwa tawa kanko fil khisaami e haala yeddondirgol e goɗɗo wuri ghayru mubinin, o waata feññinde. So fuɗɗi yeddondirde e goɗɗo, ɓernde makko nden sokoto, bi maana o wona e wullugol ƴuppa gonɗi. Mo waawata e haala hara ko ɗo Allah jogitoto ɓiɗɗo, acca o ɗo ɓiɗɗo gorko. E moodi, ɓe miijitaaki. Ɓe miijitaaki. Allah subhanahu wa ta'ala feƴƴi jogagol ɓiɗɗo tawɗo ko tuma o cuɗori kaŋŋe e kaase, si o labe hay haala o gaynata. Ko ɗum woni ɓiɗɗo debbo. Ko laba o, ko laba hay haala o gaynata. Wa ja'alul malaa'ikata, ɓe dari kadi ɓe waɗi malaa'ikaaɓe, alladina ɓe hum, tawɓe kañum ibadu rahman, ko ɓe jiyaaɓe Allah, maccuɓe Allah, rewooɓe Allah, ɓe waɗi ɓen kadi inasan, ɓiɓɓe jiwɓe. Wo ɓen kadi ko jiwɓe Allah. E a shahidu, e ɓe seedino khalqahum, tagugol ɓe malaa'ikaaɓe waɗa ɓe jiwɓe. Si tawi ɓe inni, hi, haalan ɓe awa sa tuktabu shahadatuhum. Seedeyaagal maɓɓe ngal winndete, wa yus'aluna, ɓe lannditoyte ɗum ñande darngal, yo ɓe sifo kon no feƴƴiri. Wa qaalu, ɓe inni, law sha'a arrahmanu, si Allah no yiɗuno, ma abadnahum, menen mi rewataano ɗi sanamuuji. Kala ko yiɗa waɗi ko Allah muuyi. O bone on jonnitetaake Allah. Mo yari weere na Allah muuyi fus. Mo waɗi zina na Allah muuyi. Ma lam alanaaɓe bi dhalika, e ko ɓe woni ko min ilmin, immorde e ganndal. In hum, ɓe wonaali illa yakhrusuna, so wonaa ko ɓe hottotooɓe fena. Am ataynahum, ka men addani ɓe on kitaaban, deftere, min qabli, kadi Qur'an, fahum, hara kamɓe fii e deftere nde, mustamsikuna, ɓe jogitoonde. Bal, si ko woni, qaalu, ɓe wi'i, inna, menen, wajadna, men tawri, aba'ana, baabiraaɓe amen ɓen, ala ummatin, men taw ɓe hoore diina. Men tawi ɓe jokki goɗɗum. Men tawi ɓe jokki soobe, ɓe darike ɓe inni ɗum. Wa inna menen ala atharihim, e dow battaneeji maɓɓe ko men tawi ɓe kon e muɗum. Muhtaduna, menen kadi meɗen feewi ɗon, meɗen muqtaduna, ay legoy meɗen ñentini ɓe ɗon. Fotunooɓe taskoo ko ɓe tawri mawɓe maɓɓe kon, ɓen ko moƴƴa, ko ɗum ɓurnoo ɓe haanande waɗugol. Allah daali, wa kadhalika, ko wano ni kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ma arsalna, men nelaali, min qablika, ko aditi ma, fi qaryatin, e saare, min nadirin, immorde e waajotooɗo, si wonaa illa qala, wi'i mutrafuha, neeminaaɓe saare nden ɗon, accanteeɓe ɓen, wowlayɓe jaɓee ɓen, inna menen wajadna, men tawi aba'ana, baabiraaɓe amen ɓen, ala ummatin, e dow diina, wa inna menen ala atharin, e dow battaneeji baabiraaɓe amen ɓen, muqtaduna, meɗen ñentini. Bi maana wano ɓe yimɓe Makka wowliran ma ɗum ɗo ni, alaa hay e nelaaɗo gooto mo min neli, si wonaa kanko kadi yimɓe makko ɓen neeminiraaɓe.